jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela en garti ha hande jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum wiirede Daarol Daa jinnaɗo men Baylaa kulibaly. En gari noon ha nde Da arti caggal nde nangano nde mum maayo nangunomo o arti galle mabɓe ɗon goppirnoɗen ɗon kadi jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi. caggal nde Da arti saaha fof Da namdiro desnal ngal bamum baba o hollam o wiya baba hol duuɓam hikka baba wiyamo ko ha sabba nangam yeeki ha woni duuɓi Da namdi desnal ngal baba o hollimo o wi baba hol duuɓam hikka baba o wi a dañi duuɓi 16 hikka yeeki ha ceeɗu yurni Da ƴefti jambere mum yeehi lewi ngesa mawba o waɗi ñakkeje o faɗi ha ñakkeje ɗe joori o duppiɗe o wuuti ngesa ba o fittiba haaba laaɓi o saddi e ngatamare yeeki ha demmini ndungu ari ngatamare fiye leydi yimɓe dawri e janja Da wi baba o wi naam Da wi hokkam ko desnormami ko baba o hokki ko Da uddiri bolon o yaltini paalel gawri ngel uddi bolon o ƴefti jinagu makko o fayi to ngesa to o jabbiba o ayiba ha gawri ndi laaɓi yeeki ha gawri ndi fuɗɗi fudde wadde noppi ɗiɗi o acci handi foti e darde kewal o remi ba arano o dulti gulle ɗe ha huɗo woɗɗiti gulle ɗe o acci ha basale ɗe keeɓi e koppi o beytiba o acci ha basale ɗe keeɓumo e becce o tabbiba subaka fof o dawa e mabba o ferto berem lefi mayɗi ɗi ha hendu naata o remi ba haba waɗi kufli ba wurti ba waɗi beyweye ba waɗi gite paabi ba mongini birtiɗo ko fof yo wooro woni ko ba ngesa moƴƴi tan Da ɗacciba colli mbiya mabba ho ɗo colli gonno e ladde he fof noote ni ba ina goño yimɓe mbi Da an renata ngesa ma ba ngesa no wayi moƴƴude ni wullo fof ma ɓuur 12 basalal fof sammere mum ina sokka newga ceeri acca colli goño colli ɗi ko jiwe ina maaɓo e ngesa he ɗi muñi ngesa ba ha laaɓi cer ko yimɓeɓe kalata ko fof Da meeɗa jabade hen hay konngol yimɓe namdi bamum Da ɓe mbi an kam ƴeew ene joƴine baba o wi ko tampere makko olowere makko o woppi ɗum ala basi yeeki ha waɗi saaha goto Da ina wondi e guiƴu men ɓe jewta e dingiral ɓe mbi ngare mbaɗen fedde kamɓe fof ɓe ɓamti aha ina moƴƴi ɓe tosi fedde ɓe mbi holmo mbaɗeten mawɗo fedde nde woɗɓe mbi ɗi joom wuro ɓe mbi min mbaɗima mawɗo fedde nde ɓe mbi noon ɓe joom wuro ƴeewi yimɓe ɓe o tawi hakkillaji ɓurɗi hewde ɓe jaɓanimo hakkillaji ɓuri nangude ko Da wona mawɗo fedde nde
ɓe jom wuro wi ala son mbaɗi kam mawɗo ma dañ ko ñawmi tawa welani on mbiyen ko sabu komi ɓi jom wuro addinimi wadde ɗum ƴeewe mo heewani leñol mbaɗen ɗum mawɗo fedde so waɗi ko ala e lawol tawa eɗen mbawi wiide en ngala hen so en guitti ɗum tawi ala baasi ɓurɓe heewde ɓe mbi mbaɗen da tan baro fo ɓamti aha omo timmi ɗum omo yoni ɗum nde wonno da ko suka pinɗo perɗo pertuɗo pamɗuɗo haala tusɗo gonga somo haala konngol ma hakkille siiwol ngol nde ngol rega e ɗemgal ɓe jom wuro wi moni fof yo wadda seedere cooden dammiri mawninen ñalawma andi on saaha ko ceede gonno kaalis kala ko joguiɗa e ceede won jaru e kanŋe walla e kaalis danejo kamɓe fof ɓe kawri ɗum woni e mabɓe fof fefti bara mum yaltini seedere ɓe ndendini ceede ɗe ɓe coodi jawdi e gayi e tamɗi ɓe noddi suhaaɓe falde nde fof kawri e ñalgu hen jawdi e gayi e damɗi ina kirse tebbuli ina ndefe ɗi ina juuɗe ɓe ñaami haɓe kaari hiiri ɓe mbaɗi pijirloji belɗi suhaaɓe fof belti beyti moni fof wi ine yiɗi nadde fedde he suhaaɓe palde nde fof naahi fedde he ɓe cosi sarɗiji fedde nde ɓe mbi fedde nde ɓi galo e ɓi basɗo fof ɓuri e mayre kodda woni hoorejo fedde nde somo rewi e lawol omo reeni sarɗiji fedde nde o kanko woni jogo konngol fedde nde kamɓe fof ɓe kawri e nden fimde ɓe mbi o ñalawma so artimo wuuri eɗen mawninamo mana eɗen mawnini ñalawma mo cosnoɗen fedde nde kono eɗen mbaɗa manditare ko mbiyeten hande anniversaire kamɓe fof ɓe jaɓodiri ɗum ɓe mbi eyey nde yeki ha hirande nde filtimo wuuri ñalawma o faandi da noddi batu suhaaɓe falde nde fof nooti batu ngu ɓe ngari ɓe jooɗi da wiɓe ñalawma mo cosnoɗen fedde men nde o faandima holno keblonorteɗen mo ɓe joom wuro wi mbiɗa ñaagui konngol da wiya hokkama o wi rawane en mbaɗi moni e men fof seedere hikka haade yimɓe norima fedde nde mbaɗen moni e men fof ceede ɗiɗi woɗɓe mbi heewi dañal fotani moro ko morimi cukuli potani addata ko ɓoru hoore ɓe coowi ɗi joom wuro yiɗi siinude konngol mum goɗɗo ummi ñaagui konngol o wi en puɗɗima dogdi ɗum moƴƴani fedde mbiɗen ko mbaɗen ko mbiɗa ko ha saaha goɗɗo kono hettoto yimɓe dawi en kawri ɗum yimɓe ɓe mbi eyey ɓe mbaɗi moni e mabɓe fof ceede ɗiɗi ɓe coodi gayi ɓe cippi kosam ɓe coodi goro e warga jamma mo ñalawma o tijja gayi ɗi kirsa tebbuli ɗi ɗi ina ndefe ɗi ina juuɗe ɗum heɓna dingiral wuro ɓe gotti ɓe kirti tufameje ɗe gurwa ɓe jaari wargo togga kolli ina botta ñañoji ina muura moloji ina piye kumballeji ina ndinke corumbe e cerdi ina gutte bayli ina bayle buubaji ina piye hen ɓe mbaali ha weeti ɓe ñalli hen ha Allah sara less ɓe pusi pijirloji ɗi ɓe mbaynodiri ɓe mbi ha o saaha mo wuri kamɓe fof ɓe beltima ɓe mbeytima
diwan o fof tini fedde nde hankadi ko haala fedde nde tan haalete woni fof ina yiɗi nadde e fedde he da dañi duuɓi 19 timmuɗi nogas mum ina yurni inde makko lolli e fedde he ɗo jaaɗa e leydi he fof nanata ko fedde dayen nde ɓi joom wuro kiram naati ɗum saabu inde dande yaaji e leydi he fof hirande darti mo woori ñalngu ngu faandi da noddi ardiɓe fedde nde fof ɓe ngari galle dayen da wiɓe ñalngu cosnoɗen fedde men ngu faandima nodden bahu kala jeeyaɗo e fedde he tawe ɓewje nen ñalngu ngu kamɓe ardiɓe fedde nde fof ɓe kawri ɗum ɓe cuɓi nelereɓe ɓe taƴi ladial baru ngu waɗata nelaɓe ɓe jeehi kalani diwanuji ɗi fof jottiri ñalngu ngu ladial ngal yetti gure ɗe fof norti bahu ngu yimɓe ɓe fof jooɗi da ummi dari ina uddita bahu ngu o wi musidɓe tedduɓe hettuɓe heeɗiɓe on calminama moni e moon fof inde mum e yettode mum caggal ɗum mbeɗe septina on fedde men nde wonno ko fedde suhaɓe wuuro tan ha wonti fedde guure joni woni fedde leydi ngari suhaɓe leydi ndi fof ina ɗo hande toɓɓe jimmi toɓɓande en nde ko ɗeɗo goo fewjande ñalngu ngu ɗiɗi fedde nde wona fedde renore leydi ndi tati mbaɗen ngesa fedde ngesa baso remama gawri ndi mofte mo hirande hefti ñamle hen kala desowo walla desereɗo hokke hen kala jibinɗo hokke hen so won dafaɗo hokke hen kala mayraɗo hokke hen musidɓe tedduɓe so wonko oñi hen oɗon mbawi oncude so wonko ngakki hen ngakkiron on jarama yimɓeɓe fof mbi ɗo ala ko oñi haala ma hay batte ɓe kawri e nden feere ɓe kaali toɓɓe ɗe ɓe kawri e majje hitande wonde filti ñalngu fedde nde sabbino ngu faandi da noddi ardiɓe fedde nde baru o wiɓe ñalngu fedde men ngu faandima dokken yamirore noddoɓe ɓe nodda guri ɗe mbaɗen baru tijjiraɗo ñalngu ngu ɓe kaldi haɓe kawri ɓe dokki yamirore yo noddoɓe ɓe noddu ñande ñalawma kaarijo fedde nde ina noddi bahu fewjande ñalngu ngu noddoɓe ɓe moni fof tajana diwan mo noddata moni fof haalani diwan mum jottiri ñalngu ngu ladial ngal timmi diwanuji ɗi fof norti bahu ngu feŋa yimɓe ɓe fof jooɗi dawi musidɓe tedduɓe on calminama moni e moon fof inde mum e yettode mum caggal yettude on e jarde on e hoolare dokkunoɗon min e ardiɓe fedde nde fof emin jetta on baru men hande o haalata ko ɗeɗo toɓɓe goo fewjande ñalngu ngu ñalngu tijjangu ngu ɗiɗi yurnitade minen halfinaɓe fedde nde so golle men ɗe moƴƴi walla moƴƴani kala ko haaƴi on hen kaccon tati somin kenanaki on ƴewon woɓɓe beele fedde men ina wuura toɓɓe tati kalmi ɗe so ɗe belani on ƴewon toɓɓe goɗɗe so wonko ngakki hen ngakkiron musidɓe tedduɓe on jarama baru men ngu uddirama kala jiɗɗo haalde yo ñaago konngol so ñaaguiɗo konngol ina haala hoto hay goto telɓinmo so gayni haalde jiɗɗo konngol fof yo ñaago yimɓeɓe mbi toɓɓe ɗe hay hunde wattirake hen ko ni haala wayata nde feewa
ɓi jonguro wi mbiɗa jogui konngol. Dawi a hokkama. O wi rawane goto e men foof o waɗi ko ceede ɗiɗi. Joni fedde men nde wonti fedde Samba ari ndindi en, ceede ɗiɗi famɗi. Goto e men foof yo wat ceede tahi beele ko ɗum wuyni timma. Yimɓeɓe coowi min ngala hen, min ngala hen. Da suuti jungo yimɓeɓe mbiti cel. Da wi moni foof haalata ko miijo mum. So won jogiiɗo konngol yo ñaago o haala miijo makko. Goɗɗo ummi wi hunde nde nana haaɗa lamdam koy. Min so tawi ko noon mi yalti ngati nana natta fedde jokkere endam ɗum noddi ko ndol ndolago. Dañal fotani won wawɓe wonɓe mbawa. Yimɓeɓe mbi a haali gonga ɗum noddi ko mawmaw. Da suuti jungo mbatu ngu arti wi cel. Da wi so en lurodiri ƴewtoɗen sarɗiji men ko ñawnoɗen nde coseren fedde men nde. Mbinoɗen ko fedde nde ko yimɓe foof poti hen, ala ɓi galon ala ɓi basɗo. Ndeke woodi kono rufani. Ƴeewen ko lorrata en mbaɗen ɗum. Joni ƴeewen wiɓe ko ceede tati ɗe so tawi ko ɓen ɓuuri hewde mbaɗen ɗum. So tawi ko mbannoɗen rawane ko mbaɗeten kadi ha joni ko kaldigal. Da wi wiɓe ko ceede tati ɓe yo cuuɗ juuɗe mumen. Seeɗa wonduɓe ɓi junguro cuuti juuɗe. Da limi juuɗe ɗe diwani juuɗe 15. Da wi wiɓe yo en mbaɗo hono ko mbannoɗen rawane koye cuuɗ juuɗe. Doole baru ngu cuuti juuɗe mumen. Da limi ha tampi andi gaynata. Da wi doole baru ngu mbi ko ceedi ɗiɗi ɗum noon ngabboɗen e ɓurɓe hewde ɓe. Ko noon sarɗi men wi. Ɓi jom wuro wi i jam da ko an riwata konngol am e hakkude baru. Da wi mi riwani konngol ma ko baru ngu riwi konngol ma. Ɓurɓe hewde ɓe ko mbi ko ɗum sarɗi men ñaawi, ko ɗum sarɗi men ñaawi. Da wi ɓurɓe hewde ɓe mbi ko yen mbat moni men foof ceede ɗiɗi. Goto foof addi ceede ɗiɗi ɓe coodi gayi e dammiri ɓe tijjuri ñalngu ngu. Leydi ndi foof sabbima ñalngu ngu. Sagataɓe worɓe e rewɓe moni foof woni e heblanade ñalngu ngu. Worɓe ngoni e laɓɓade gufaji e alkokoji e bange hoore e corfi. Ɓe mbaɗi cayale, ɓe mbaɗi jappeje morle e geeji. Ɓe mbaɗi jappeje morle e geeji. Rewɓe ɓe mori berti e lappi baali e alpotten. Da wi hinde foof yo addor mbawko mum e karallagal mum kala ko yeehi hen ko kañum jeeyi. Lawɓe cehi boɓi e unuɗe e lehe e laaɗe e kuunde e ɓane e tongi. Wayluɓe tafi jale e jambe e cakaɗe e kotone e fetilaji e labbe e kure ɓaaru. Maabuɓe cañi leppi ñaggaji e kosiji e cookiji. Rewɓe maabuɓe mahi looɗe e payane e pehe. Sakkeɓe ɗati paɗe e mahu tumuji e dangaji e ñantuli hirkeji. Fulɓe ndewni gayi e nayi e baali e beyi e paali nebam e cipporde kosam. Moni foof addi mbawko mum e meccal mum. Ñande ñalngu ngu ari nde pijirloji bang yo bang e jeyguji. Kala ko jiɗɗa ñande mum a yiyat. Ñalawma o weeli sanne. Jeeyowo weltima, coodowo weltima, jeeɓowo weltima. Woɗɓe mbi ɓi jom wuro joni dey ɓi ƴiyal ala, ɓi inne ande ala,
haadi ko ɓi arani woni kaalowo haala leydi hannde. Ñanden tan bammum arnuɗo ina remno, yummum ina unno, joni ko hoodere mum yeyni, ɓiɓɓe lesliyen ɓe koode mumen ñifi. ɗin haalullaji naati ɓi jonguro e sehilaɓe mum. ɓi jonguro e sehilaɓe mum mbaɗi baru mumen. ɓe mbi enen dey so en mbaɗanani da feere ɓurtan juuɗe men. haadi konngol ala so wona ngol da haali, yimɓe ɓe fof kontanima da. wonɓe mabɓe mbi feere kay ko en mbaranmo tan, ɓi boddi nehetaki ɗeɗɗete gila samolinaani. ɓe pewji feere mabɓe ɓe mbi jamma hannde so wuro ngo lelima jehen galle mabɓe mbaren mo. ɓe kawri e ɗum. goto e mabɓe sorti hen ari haalani da feere fewjane nde. wi da ɓe jonguro e sehilaɓe mum pewji feere ina mbarma jamma hannde. sa waali galle mum tan ka barten. da wiya jarama. da noddi sehilaɓe mum o haalani ɓe feere ɓi jonguro e sehilaɓe mum pewji nde. o wiɓe hannde mi walata galle amen, batte hakkillaji mon e galle amen, so jiihaɓe ngara ɗon jamma hannde gandon ko waaju haali ko gonga. da wi nene so baba ari wimo mi yeehi wuro kaari. da yeehi so no yi galle sehil mum, yeehi ha jamma jengi e jonguro e sehilaɓe mum woni e mabɓe fof ƴefti juula e mum sindi ɓe jeehi galle daani. ɓe tawi ɗon yummum da. ɓe mbi nene to da woni, yummo wi da yeehi wuro kaari. ɓe mbi omo joftane, yummo wi e walla ɓikkonam mi laaɓa. ɓe mbaali wanje da e nder wuro he. wonɓe mabɓe mbaddi pucci jeehi wuro ngo wiya da yeehi ngo. ɗum fof sehilaɓe daɓe ina mbatti e mabɓe hakkillaji. wiyete subaha da e sehilaɓe mum mbaɗi baru. ɓe mbi da ɓi jonguro e yimɓe mum ko fewjuɓe wargo ma. hanki jamma ala fof to ɓe jiilaki ma, hay wuro ngo mbinoɗa yeehi ngo ɓe jeehiron. ɗum noon gadoɗen ɓe sokkorte. da wi mi yiiɓe koɓe jahata ko fof kono mi huccani hen, kono haadi heddi koɓe yiɗɓe warde mi hande hakkudam e ɓi jonguro o mappan. da yeehi galle ɓi jonguro o, ɓe calmodiri ha sadi joofi. da wimo guiƴam mbiɗa yiiɗi ɗoftami dow wuro. o wi da holto janoɗa hanki? da wimo mi wino mbiɗa yaha wuro kaari, portumi e Samba Pullo nawimi winde mumen. ɗo da jetti ko waaji o haali ko gonga. ɓe jeehi haɓe jalti wuro. da wimo mi nani baru mon pewjuɗon oɗon mbarami mo, kono cikkunomi ko fenade saabu mi jertahi aɗa fewje nden feere bonde. hanki mi walani galle amen, sile tati oɗon gara galle amen namdade nenam to gommi. on mbal yiilade en. hay wuro mbinomi mi yeehi ngo on jeehiron. joni aɗani mbiɗani ko mbawɗa fof wat. ɗon ɓe mbiniri sokku. da noon ko mbirtiɗo kerɗo kerjuɗo o yanata o yulata. ɓe mbaddi sippiro garas. da faltimo fiye leydi deddi mo. de yimɓe garata tawi da warimo. gulali kooti wuro da wari ɓi jonguro. ngon wulango yetti jonguro. da wari ɓiye jonguro hol da? yimɓe mbi da goto. jonguro wi da nde bammum ari ɗo nde ko min honni ɗum e wuuro he, hokki ɗum guese galle, on wara ɓiyam. nde fof ko ɓi fusata wuro. hande mi duppa ɓe iwde mabɓe fof wonta heddo e leydi ndi.
o loowi fetel makko ha heewi condi, o werli hen morlal jamdi, o fayi galle Da en. sehilaɓe Da tini ɗum ngari kalani Da, ɓe mbi Da jom wuro loowi fetel mum, o moni ara wardema. Da wiɓe joni dey ma dadoɗen, so wona ɗum enen fof ken warateɓe. Da wiɓe so naati galle amen tan nangue mo kirsonno. Jom wuro o ari ina yilo Da, o yetti o naati galle Da en tan, yimɓe Da ɓe mbimo kirib, ɓe nangi mo, ɓe kirsimo. haala arti wiccal hay mbubu islami. ɗo Da andi tumo o yonti saha o heedi. Da noddi baru pengu, leydi ndi fof nootimo. Da wiɓe mi wardani ɓi jom wuro ngo gaño, ko gueɗe tati ndendini min. Goo o wi ko mbaɗɗon mi mawɗo fedde ko mi hanani wonde ɗum saabu komi wi arani. ɗiɗi ko fedde nde hawri fof o wiya o ala hen, ma ko wi ko waɗe moƴƴi moƴƴani. Tati o fewji wardemi, tintinami, cikkomi ko fenante. ñande mum mbimi nenam mi yeehi wuro kaari, sile tati haɓe gara galle amen ƴewde somi lelima ɓe mbaremi. ala fof ɗo ɓe mbañanimi e wuro he, hay wuro ngo mbinomi mi yeehi ngo ɓe jeehi ron. so ala ko heddi neɗɗo ina fewji wargo ma holno mbaɗata? yimɓe ɓe mbi waɗa no mbaɗɗani. diwan fof so wi mawɗo mumen ɓe ndeedi, ɓe kaldi, ɓe kawri, ɓe mbi gila Da ardi sukaɓe leydi ndi ko jaam tan e kisal leydi ndi. hare ala ɗo, toñangue ala ɗo, gañam tumagu ala ɗo, hasidagal ala ɗo, añam leñagu ala ɗo, leñam leñamagu ala ɗo. moni fof ina yiɗi bandum, ina jogui e bandum gacce e korsa. galo e basɗo fof ɓuuri e fedde nde. so feere ari ko yimɓe fof tewjitta, ɓe kawri ɓe mbi e walla ko gonga. hen goto wi so ina hawrani on mbaɗemo lamɗo leydi ndi. ɓe mbi aha omo timmi ɗum, omo yoni ɗum. ɓe garti ɓe mbi Da min guittima mawɗo fedde nde, min battima lamɗo leydi ndi hande. ɓe jecciri e barum, ɓe mbi holko mbiɗon hen. yimɓe ɓe mbi eyyi omo yoni min. Da suuri jungo, barugo fof hettimo, o wiɓe leydi jogortake fenande e funti e guyka. leydi jogorte ko gonga e liggey e nunɗal. o wiɓe so ina henini on jaaboɗe, so henanaki on koto goddu hen. yimɓe ɓe mbi ina henini min, ɗo tan gonga wawi hadde. Da wi diwan fof yo suɓo kolaɗo mumen. diwan fof suɓi kolaɗo mumen. ɓe jooɗi, ɓe cosi yilirde, ɓe tafi kono, ɓe cinci wuro lamorgo mabɓe, ɓe ndiri galle lamorɗo leydi ndi to Segu. ngon wuro woni koye leydi to wiyete Mali hande ɗo. Da waɗa lamɗo, ɓe mahi tata, ɓe pirlini galle lamɗo leydi ndi. tekkendi taraka ko jajendi darnde timaɗi jeeɗiɗi. soɓɓunu fof sagata darna ɗon ina wondi ferel jaaba, ferel mo cerɗe ɗiɗi, ina ñawda ñakku. so toɓɓi hunde kala ɗo memti e ɓandu mum, kono ɗon kural mum fiɗata, ɗen mbiyeteno fiɗoɓe e soñjere. laamu Da woni laamu kewgu doole sanne. kala kiiɗaɗo to mumen so ari e laamu Da, jomum rimɗi. no wawi fiye ala, ligginde neɗɗo doole ala,
hay goto remnata hay goto rempeccen ala leydi ma kala ka wawa remde so bawɗo remde ari kala ko remi e nden hitande ko kañum jeeyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe oɗo kaddaten so Allah jaaɓi caggal nde jiiɗen da fiilama lamɗo woni lamɗo jaam yamo lamɗo moftowo walla lamɗo ñoltowo ñoolaɓe ɗum noon jokkol ngol ko ñande wonde wonoyre so Allah jaaɓi noon Allah jarama on jarama